Assalamu alaikum wa rahmatullah. Derɗiraɓe on ɓe Jangol Foundation mi hofni on ɗum derri ko moɗon Adama Haruna. Mi wari mo online video pamarol e kuje ɗon lattiɗe important goto nder meɗen fu taskitode ha yake waɗugo ndeman ID muɗum ɗiɗi yahugo tati. Ɓawo to min gerɓani on lien je on gaɗirta paiement nda lien mai kanjum woni ɗo, ɗum lien je daidai wallet Jangol Foundation. Nda ɗo ɗum mail Jangol Foundation, ɗo bo ɗum scanner code QR je a wi a naftiran fu. A naftiran be scanner code QR ma a naftira be scanner code QR, to a naftiran be address ma a naftira be address. Ɓawo to a yahi a yerbi $1 ma $2 maɗa pardon, a waɗi capture d'écran message je hollata a yerbi $2, a wari a yiɗi a yerɓa daidai information ji maɗa, a waɗi a click dow mail mai a clickata a winda a mema dow mail mai banni. To a memi dow mail man ɗo ɗum yari ma ɗum waddima banni. To ɗum waddima a tabbitini nda ɗo dow ɗo ɗum address mail maɗa je a yiɗi a yerbira man, nda ɗo bo ɗum daidai mail Jangol Foundation, a tabbitini ɗum mail Jangol Foundation. Sai a wara babal objectif ɗo on min giɗi on taskito boɗɗum. Ha babal objectif ɗo ta accu ɗum mere heɓu ko a windi, ɗum ɗume bindata a winda nom maɗa be prénom maɗa ha objectif ɗo windu nom maɗa e prénom. Min mi winda Adamu Haruna a majuscule be bindi mauɗi, ɓe winda Adamu Haruna banni windori ha dow kadante am. Haruna bongi ere a ere UNA be français foti jangira Arina, donc en anglais bo Aruna. Donc banni a winda banni, nden a wara les ɗo a kola message mare je a winduno, nden a wara a clika ɗo heɓa a yaha hosa photo. To a memi banni a wara clika dow ɗo, foti goɗɗo fere nder moɗon bo ɗo mai tan waddanta ɗum, a mema dow majum. To a memi dow majum, diga to a memi dow majum ɗum maɓɓitanima ma, a yi'an photowol ngol mai ngol gaɗɗa capture d'écran, hangol wonata sera ɗo quelque part ɗo dow ɗo arandewol, hangol wonata arande. To ngol wangayi a wara clika, nda min tappanima ɗo, to a cliki dow majum a wara a sufta image, to a sufti image ɗum waddanima banni, a sufta capture d'écran on a waɗi screenshot a tefa jotta kam to screenshot capture d'écran, nda screenshot haɗo. To ɓe memi dow majum a tawan nda photoji je screenshot je capture d'écran mai, sai a sélectionna ngol tan a yaha a haura a yerɓa c'est tout. To a yerbi bo, to on gari on memi on gerbi ɗo ni, to a yerbi tak ni ɗum ɗo wurto nder application mai sam goɗɗo fere to yerbi tan mo to ɗum yerbaki wi'a fu yiɗa yerba, non, nde gotel ɓe gerbata. To a yerbi deux fois bo a wari a yerbi a lori a fuiti a yerbi ɗo be dernier mail ɗo min naftirta. To a yerbi nde gotel ɗo he'i banni mai ɗo ta loru yerbu, to a lori a yerbi ni message mai ɗi ngarai ɗi ɗiɗi futi message o ragarewol mai ɗo tawa himɓe fere gerbino artingol, nden bo hangol min kosata digga ma to a acci daidai ragarewol man ɗo. Mi tammi a fami. Ɓawo ton daidai ko larani yake to a wari ha nder trust wallet maɗa a yiɗi a yerba $2, a nasti nder compte maɗa trust wallet maɗa a yiɗi ha a yerba $2. Ha mi holla on daidai yake to on gari on gerbai $2 mai ɗo no on gerbirta $2 mai. A wari a cliki dow tron maɗa, a wari dow envoyer, nda envoyer ɗo a memi dow envoyer, a wari a koli address daidai je a yerbirta. To a wari babal montant ɗo taskita boɗɗum ɗo a yiɗum ɗo antirix taskita a wartiri ɗum an dollar an USD, a mema dow majum. To a memi dow majum a yiɗum warti USD, to sawedike ɗum warti an dollar. To a windi ɗum ɗon an TRX, a wari a windi D tan sawedike D TRX a yerbi D TRX bo wala bo ko écart dollar. Donc bo min rechetai daidai dossier maɗa, ma bo Jangol Foundation rechetai dossier maɗa, sai a wara tabbitina a windi $2 mai ɗo a winda 2, moins ko 10 ko 5 hala ta ɗum ya ɗum yetto ɗum ɗon ngakki. Mi tammi a fami, sai a mema dow continuer, sai a wara a yerba, nden a waɗa capture d'écran bouton je nyifugo téléphone maɗa be je ɓesdugo volume ɗo, donc ça ɗon a ɓiɗɗata ha wara ɗum a ɓiɗɗa ɗum en même temps. Mi tammi on larini ɓiɗɗa en même temps ni ɗo waɗi capture d'écran, ɗa tokkata waɗa capture d'écran. Yimɓe fere bo to nasti nder compte muɗum foti ɗum salo waɗugo capture d'écran, to ɗum salake waɗugo capture d'écran a wara ha paramètre ɗo, to a memi dow paramètre man ɗum waddanima banni a yi'an daidai ɗo nda alama mot de sombre be mot de clair ɗo. To ɗum ɗon dow mot de sombre ma a warta dow mot de clair a activa kungel ɗo, to ɗo a désactiva, to ɗum ɗon no désactive bo a activa, donc a lorto capture d'écran mai ɗo waɗato ha nder compte maɗa. Mi tammi a fami. To goɗɗo anda no warta capture d'écran, to wodi ko sargi nder ko en tindini ɗo, goɗɗo ƴamto diga jotta, na sai to yake wari waɗa ɗum ɗo waɗa ko damugo ɗum saldori ha heɓa ha wonare tardi. Mi tammi on pami diga jotta on hani ƴama. So mi tammi ka famake ngam ɓe ɗon getta ɗon kujeji important.
ɓawo ɗon yaake to on ngari on gaɗa paiement ha nder fast money, to on ngari on gaɗa paiement ha nder fast money, on ngari a ɗuɓɓe nder mon on sodi $26 ko 25 virgule quelque chose, mais to a wari a yerbay ɗo nda a wari ha USDT ɗo, to a wari $25 kap ba on gimi windi $25 wala ɓesdi wala usti, non on gerbata. mi tami on faami, wala ɓesdi wala usti, nde on ginde mi windi $25 haɗɗo ɗo, nde mi windi $25 haɗɗo ɗum waɗani am 25,01, kanjum waɗi mi wino on o hani on soda au moins $26, mais ta wi'u an a ɓesdan 25 virgule kaza, a wi'a accu ha ɓedda hunde feere ngam ta ɗum yottaki, ha tron je waɗugo deman a yiɗi min mbima ngaɗa non, amma ha waɗugo paiement nder fast money $25 mai on a windata, pas plus pas moins, pas plus pas moins. mi tan on faami, to a wari a ɓeddi ko hunde seɗɗa ɓeddi paiement mai a yahata, compte ma activatako, to a ngakkini hunde feere no famdiri fu bo paiement compte maɗa activatako. mi tan mi a faami donc deidei kujeji mi waɗami wanna on deidei précision ji seɗɗa deidei ɗi hani on taskito dow ton, e on andi bo donc lancement de demande a yiɗi ɗo de JF ɗo ɗum tan mi lattago hande à partir de 15 heures. on gettama, assalamu aleykum.